Ñalaande tataɓere e wattanidi wonande diɗɗi fee kame de laati wadi tan kono hewɓe jottirino ɗum ni e nder guɓɓal dengal Senegal fooli leydi Bénin logi tati e ɓolum ko nden limore kadi tati e ɓolum RD Congo fooli Botswana koni woni Senegal jooɗima e hoore diɗɗal ngal wondude e toɓɓe jeeɗiɗi RD Congo rewi hen kamne ko toɓɓe jeeɗiɗi heeɓi ceergal ɗi kippuji ɗiɗi woni koto batte loggi to Senegal waɗi ko loggi jeeɗiɗi kono loggama gotol RD Congo ko loggi joyi logga kañumni gotol Botswana jooɗima Bénin heeɓi ko toɓɓe tati soit andede so tawi ma jeeyi e ɓen witeɓe meilleur troisiéme ngam yaade jeetaɓal timmode ko adi ɗen kawri diɗɗal sengal fettina tonni ko alda e bettere ko Nigéria jooɗi e hoore ngal diɗɗal eɓe gondi e toɓɓe jeenayyi ɗum ko caggal polgu maɓɓe hanki tati e ɓolum e yeeso Uganda Tunisie rewi hen kayni lawol mum jeetaɓal timmode darima no wondi e toɓɓe jeegom ɗum ko caggal teldal maɓɓe hanki e Tanzanie gotel e gotel e ngal diɗɗal fe Tanzanie kame Uganda jalti folotirogo e alarbare hande nde diɗɗi kame F ma nat dingiral ngal Oumar Mamadou SOW Maroc RFI